Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol meɗen subhanahu wa ta'ala haanaaɗo yetteede, Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo bani Aadama e jinna fii yo ɓe rew mo e duumagol haa ñande ari ɓe e laje maɓɓe ɗen, toriɗen mo yaafaafuye nde wonnoo alaa mo no yaafoo bakkaatu si wonaa kanko Allah. Toriɗen mo ballal nde wonnoo ko kanko woni walloowo on, walloowo goo alaa si wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala e ko o hertori kon wallugol. Haray seeditiɗen wonde alaa reweteeɗo e haqiiqa, nafa rewɗo ɗum, lorra saliiɗo rewde ɗum, si wonaa kanko Allah gooto on, o maraa kafidiɗɗo. Seediɗen wonde annabiijo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah, ko haanaaɗo ɗofteede goongine, o yeddetaake, o rewetaake. E du'aniɗen ɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e kala feewirɗo peewal maɓɓe ngal, ñentini sunna maɓɓe on haa ñande subhanahu wa ta'ala roni leydi ndin. Mi hiwri on hiwraandu Islaam, hiwraandu taweteendu, ko ndu ɗoo woni hiwraandu yimɓe aljanna ɓen ka aljannaaji, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray insha Allahu ta'ala, hannde kadi ko ñalaande taweteende e ñalɗi ɗi woowuɗen wonde ɗoo hakkunde futuro e geeƴe, gooto anndintina en fii diina ka tagiraɗen fii mun kan, insha Allahu ta'ala. Haray non ɓe seenike ko siɓɓe meɗen, ɓe yanngoɗuɗen ɗoo bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, wonɓe yannganaade kaa ɗoo diina. Haray hatonjinaa hay ka mi jantii innde maɓɓe baa, en fof eɗen anndi ɓe. No gasa non heɓa to gaa annduɓe ɓe, ɓe anndaa ɓe, ko Cheikh Abdullahi Kamsar, Cheikh Ahmad Abdullahi Kamsar, ɓe wona e noddireede, insha Allahu ta'ala. Haray ɓe yooɓani en muhaadara. Haray ko wiyetee kon al intiqalu min daari dunya ila daari al akhira, eggugol iwa ka aduna ɗoo yaha ka galle laahara, galle luttooje ɗen. Insha Allahu ta'ala, ko on ɗon muhaadara woni ko ɓe yooɓani en. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrindin ɓe e sawaaba, yo Allah hawrindin ɓe ko nafata ɓe nafa en aduna e laahara on, waɗa en enen kadi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ɓen heɗitotooɓe waaju ngun, ɓe ƴetta ko ɓuri e moƴƴude e waaju ngun, ɓe gollitiroya. Haray lan jonna ɓe microphone o, insha Allah. Naqulu, tafaddal mashkura. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo holluɗo e ndee ɗoo simoore, Suuratu Mulk, teddii mawni, oo mo woni e juuɗe muuɗum nguu ɗoo laamu. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kala huunde ko hattanɗo. Ko kanko woni taguɗo ndee ɗoo mayde, non so tagi ngurndan ɗam. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, nde mo ƴettita en e hoore ndii ɗoo leydi, o hara o yaafike en. Ɗen du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakuɓe wondema anndite nde huunde yirbinaynde mbele nduruuji. Ɗum ɗon wonay sabu haa hara on wedditaaki fii laakara on. Haray no jeyaa min alaamaati sa'a sughra mawtu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Haray faatagol Nelaaɗo no jeyaa e alaamaaji, ko ɗum woni ngal ɗo darngal, al alamaji tusoki ɗin, no jeeya e fatagol Nelaɗo, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yo Allah ɓeydan ɓe teddungal e yurmede kamɓe e ɓeygureji maɓɓe, e sahabaɓe maɓɓe. Haray noon, musidɓe julɓe tedduɓe, ka angal juutingol tarjama on, haray ko mi andintinta hoore an ɗo, mi andintina on onon ɓeeɗo heɗitiiɓe. Ɓay mi yewtata ɗo ko yewtaka haa han, kono ñande wo ñande haray be gooto kala ara ɗo goɗɗo e meɗen andintina ɓeya. Ko fii eggugol e ndi ɗo leydi. Iwgol ɗo, ko fii andintingol ma ñande goo ɓe wi'ay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Fii andintingol ma ñande goo a iway e ndi ɗo leydi. Koni ya wattan hila. Koni ndaaru ko waɗata. Koni ndaaru ko yewtata. Koni ndaaru ko wuwata. Ko fii yetagol ma wala walaande wota eto haa yoole. Haa ɓe aroya ɓen na a ndaari ka kaari yooli. E jaka wurin ɗo lugga. Haray ko andintingol ma ɗum ɗo an oɗo musidɗo heɗitiiɗo ɗo. Andita Allah subhanahu wa ta'ala holli ka deftere makko. Wonde ma ko ɓooyuɗa e hoore ndi leydi. Ko duuɓi ma ɗin juuti wo. Ñande goo a eggay ɗo. Ñande goo a yahay e galle ɗe a andaano. Ɗe nanɗa inde mum. Ɗe a yahaali haa han. Ɗum no wi'e laahara. Haray noon ko honɗum wonata sabu iwa e ndi ɗo leydi? Ko nde ɗo mayde. Ko nde ɗo Allah subhanahu wa ta'ala adi tagude. Khalaqal mauta thumma al haya. O tagi nde ɗo mayde, on say noon o tagi ɗam ɗo ngurdan. Ko ɗum waɗi so o wi'i e Bagara dow to, "Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwata, thumma yuhyikum, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma ilayhi turja'un." Ko honno yeddirɗon Allah? Ndaari Allah subhanahu wa ta'ala no feli en. Ko honno yeddirton Allah? Hari ko on mayɓe. Hari on ala. "Hal ata ala al insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura?" E arano e saayi, hay hunde tawi ala e ko jante e oɗo neɗɗo. Hari ko on mayɓe. Allah wi men wurni on. Hooti kadi men waroya on. Hooti kadi men wurnitoya on. Ko ka amen nga woni ko yiltitoto ɗon. Haray noon musidɗo julɗo, haray ɗen haani anndutude nde ɗo mayde. Ko ɗum waɗi so Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kala wonki, kala fittaandu, meeɗay nde ɗo mayde. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kala wonki meeɗay mayde. Annde ko yoɓoyte ɗon, ko ɗi baraaji, ko golle ko golluno ɗon ka aduna ɗo, ko golle moƴƴe, ko ɗum woni ko yoɓoyte ɗon yawmal qiyama. Kala noon pottinaaɗo yiite ngen, kala danda yiite ngen, en mbahara yo mali. "Wa man zuhziha 'anin nari wa udkhila al janna." O naada oɗo aljanna, faqad faz. Haray oɗo mali, haray oɗo gañike, haray oɗo nden ñande, ko oɗo wiyoyta, "Ha umuqra'u kitabiya, inni zanantu anni mulaqin hisabiya." Ndaare are, faa be lan, jannge kaydiji am. Min hari miɗo felliti ka hoore leydi, miɗo wattanno hila, miɗo suɓayno ko mi waɗa, miɗo suɓayno ko mi yewta, miɗo suɓayno groupe mo mi yaata e muɗum. Hari min miɗo anndi mi lannditete. Hari miɗo anndi mi immintinte. Hari miɗo anndi nde ɗo ñalaande hewtay. Jannge kaydi am. Passeport an on mi henndorimo ka ñaamo. Passeport ji ɗi en anndi si ɗi ari, ko imma henndorayɗo ka ñaamo, ma henndorayɗo ka nano, ma mo junngo ngon tufata reedu ndun yahana passeport muɗum on kan, ka ɓaawo keyti. Ko ɗo ɓuri bonde lette, ko ɗo ɓuri bonde jipporde. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jonnitiro en kaydiji meɗen ɗin ka ñaamo. Ko oɗo wiyoyta are janngon kaydi golle am. Ndaare visa an on mi naatoya e aljanna kaarijo. Ko ɗum annalaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam kala torotooɗo e aljannaaji ɗin yo toro oɗo jannatul firdawsil aala. Sabu ko oɗo kawtiroyta e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jannatul firdawsil aala. Ay, mi nanno ceernoojo no wiya, ko wiyetee kon arrijal, worɓe ɓen, haray kamɓe ko jannatul firdawsil aala ɓe ɗaɓɓata. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsiko en oɗo aljanna, hara en waawa e kawtirde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara nden ñande a dogay, wiya ndaare passeport an on, mi hendori ka ñaamo an, mi yahoyay jannatul ma'wa, ma mi yahay darun na'im, ma ɗum mi yahoyay jannatul firdawsil aala. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jeyno en e oɗo. Haray mo hendoroy noon passeport mum ka nano, yo Allah dandu en ɗum. Ko oɗo wiyoyta, "Ya laytaha kanatil qadiya, ma aghna anni maliya, fa halaka anni sultaniya." E hande, hanino, oɗo passeport an hara moƴi ƴakkayno mo, ma hara leydi ñamayno mo, ma wurin hara min mi darnano ka ɗo mi ñaawa. Hande doole an nafata, hande jawdi an nafata, hande hay fuu si nafata. Nde o gaynata ɗum ɗon, yen anndi Allah subhanahu wa ta'ala ko arata yewta ɗon kon. "Khuduhu faghulluhu, thumma al-jahima salluhu, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu." Nange o, haɓɓe mo, calle mo, dumbe mo, naadoyon mo e ngeeɗo yiite, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en lette. Haray noon, musidɓe julɓe, annditen nde ɗo mayde. Ko ɗum waɗi si tawi woni no hoyfinana en tampere nden ka aduna ɗo. Annditugol mayde no hoyfina heege. Annditugol mayde no hoyfina tampere. Sa nani satti, satti, ko mayde akhi woni e annditaali. Sa annditi mayde fii maaro fof hoyay. Sa annditi fii mayde aduna ma on newoto. Sa annditi fii mayde ngurdam maɗa newoto. Ndaare Ghazwatu Khandaq. Sahaabaaɓe mo kala no haɓɓi hayre e teege mum. Ɓe aroyi ɓe wullito e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi jaka Nelaaɗo no haɓɓi kaaƴe ɗiɗi ka teege muɗum. Fii honno fii yo ɓe heɓo no ɓe darora, ɓe waɗa jihaadi. Ɓe towni, ndaari Nelaaɗo meɗen haɓɓi, meɗen weela Nelaaɗo, townini kaaƴe ɗiɗi futti. Ko ɓee ɗo woni suɓaaɓe ɓen ka hoore leydi ɗo. Afdalul khalqi sallallahu alayhi wa sallam. Kono ɓee ɗo aduna maɓɓe on no hoyno. Fii honɗum ɓe annditayno fii nde ɗo faatunde. Yani gite maɓɓe ɓuuɓayno. Ɓe annditayno nde ɗo mayde. Ɓe ndaare Usman bun Affan radiyallahu anhu. Kala ko jantano, gite makko ɓuuɓataano. Kono si nde ɗo, si oɗo qabru haalanooma fii mum. Si kaa ɗo ngayka faaɗuka, kaa ɗo ngayka niɓɓutuka yewtanooma fii muɗum. On yayno kisan kolongaaje ɗen no ɓuuɓa. Waare nden no heewa gonɗi. Ɓe lanno Usman. Fii honɗum an ko fii qabru wullata? O inni wallahi. Kaa ngayka ɗo, kala mo newanii ɗo, kala mo newanii ndi mbullaari ɗo, koko woni yeeso kon ɓurata newaade. Kala mo sattani ɗo, koko yeeso kon ɓuri sattude. Haray noon, musidɓe julɓe, haray ɗen haani annutude nde ɗo mayde. Se ndaari Muhammad bin Jamil Zain, oɗo janni Darul Hadith Mamlakatul Arabiyatu Saudiya, e oɗo lekkol, imo windi deftere nde njannda fota. Nde wiyata Jihatul Islamiyya, imo addi ɗon yoga e dambuɗe, nde o yewtuno fii oɗo aaya, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." O wi'i, "Tazawwad lilladhi la budda minhu, fa innal mauta miqatul ibad. Wa tub mimma janayta wa anta hayyun, wa kun muntabihan qabla ar-ruqad. Satandam in rahalta bighayri zad, wa tashqa idh yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqan lahum zadun wa anta bighayri zad?" Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñande goo annditu ɗum, a wi'ete ɗum. Yooɓo. Kono yooɓano fii nde ɗo huunde, feere wo alaa nde hewtay. Tazawwad lilladhi la budda minhu. Koni nde ɗo mayde, nde ɗo fatunde, nde ɗo ko waktande, ko saa'i, kala ko mari wonki. Tuubu, koni tuubu ko ko bonnuɗa. Koni ɗa bonnude ñande o ñande, koni watta ngila wota wonu tuuba murta. Koni tuubu ñaamugol teddeeli yimɓe. Ka jooɗiɗa an ka weeti ko kaari en, kaari en wayi ni. Anndu to akhi, sa ño'i wonɗo haa ɗo e Amérique, wonɗo Europe, wonɗo haa ɗo e honto. A mara coggu visa, a mara coggu biye ko yaha yeetoɗa oɗo yo accane. A jooɗike e wowlugol fii oɗo a ƴatti tew makko. Hari le a tuubi ñoore akhi. Haray ko honno wa'anoytema yawmal qiyamati ñande hewtoyɗa e ka ɗon ngayka. Wa tubu mimma janayta wa anta hayyun. Ko honno tuubirta nde ɗo ñoore? Hiɗa jooɗi tewti. Tewtiɓe tewtataake. Hiɗa wowla, hiɗa jumpa. A yejjitino Allah subhanahu wa ta'ala hino holli ka deftere makko. "Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Konngol haalataake si wonaa no ton winnoowo, no ton ndaaroowo kadi si windike. A yejjiti oɗo aaye, ka yejjiti Alqur'an, ka yejjiti deftere Allah nden, ka yejjiti no woodi. Jooɗiiɓe ka balaaje maa ɗo hino windude. A fokkitan ɗo faatunde. Koni suɓu ko yewta, koni suɓu mo ño'a. Karma ko jogo wiwno. Si tawno ɗum hara o ño'ayno ko biro makko o ño'ayno. Sabu himo hanndinani biro makko e baraaji ɗin. An a sikkay ɗo hiɗa añi goɗɗo, tawa e hoore leydi ndin alaa mo yiɗuɗa ɓuri on ɗon. Sabu honɗum moƴƴereeji ko wonɗa e ɗaɓɓude e nder ñallal ngal fof, ko e saako on ɗon wona e loowoyeede. Musidɓe julɓe kori koye fokkitanɓe faatunde. O ɗum waɗi so o wii, kori a niisoyay. Ñande noddoowo noddi, koni a hayroyay. Ñande noddoowo noddi tawi a yooɓaaki. Koni yooɓoɗen, koni ɗaɓɓen njooɓa. Ko on ɗum yooɓete yawmal qiyama? Ko parcelle, ko étage, ko leydi, ko jawdi, kaa ko ɓiɓɓe, kaa ko foolondiral. O wiima noon, "Tazawwad lilladhi la budda minhu." Yooɓano nde huunde nde tawata feere o alaa. "Fa innal mawta miqatul ibadi." Kori nde ɗo faatunde ko waktande kala jiyaaɗo. O sakkitoro gimɗi ɗin. Hiɗa yiɗi yo yahugol, yaada e jama, kamɓe hiɓe mari njooɓa, hiɓe mari kaña, hiɓe mari ndiyam, hiɗon seppude e naange, e njaare, ma e sahara, hara an a mara. E hille ton, goɗɗo waawata okkoroyde ton. Ko ɗum waɗi Yusuf, alayhi salam, ɓe ɓittinno mo ñande goo haa hiɓe lanndo mo fii ɗee ɗoo kokke. Ko honɗum waɗi si ɗee ɗoo kokke laati? Goɗɗo goo yeddoy fee o inni kanko, o maranay hoore makko ñaametee on so remi, mo mari ka o mara, o jonnata laamu ngu. O inni awa men darni tumutuuje. Kala maroowo yo addu men marana mo, ka men marata ɗo bonata. Mo jaɓaali noon addude men marana mo, mo jaɓaali addude men marana mo, si boniroyi mo de yo heɓoyta si kokke ɗen waɗoyi. O inni kanko alaa e mum, o jokki o haa ñande goo landoyi o. Haa o Yuusuf maaki wondema awa, si a jonnaali men dey awa si tawoyi awdi ma ndin bonoyi, ma ñaametee ma on boni, a mara ñaametee kaami. O miijiti ɗum haa Yuusuf alayhi salam on tawi, o wii awa haray, yo mi haalane misal ɗee ɗoo kokke, wo hii, wo ko misal laakara ni. Ka ndiyan ɗan saaƴata ɗo, remo. Fii ko ñaamoyon ka kokke, ko ɗum woni aduna ɗo, reme, soñon, ma aawon, soñoyo yawmal qiyama. Ko ɗum woni misal ɗee ɗoo kokke. Haray noon musiɓɓe julɓe wota welsindo e ɗan ɗo ngurdam ma. O wii, "Inna nasibaka min ad-dunya umruk." Huwa umruk. Geɓal ma ngal ka hoore leydi ɗo, ko ɗan ɗo ngurdam, ko ɗii ɗo duuɓi. Ko ɗii ɗo marɗa geɓal, ko ɗii ɗo marɗa intérêt ɗo. "Fa in ahsanta istighlalahu wa sarraftahu fima yanfa'uka fi daril akhirah, faqad rabihat tijaratuka." Si tawi woni a golliri ɗan ɗo ngurdam, a waɗi ɗan ɗo ka ɗan nafata ɗon, nafoyama yawmal qiyama, haray marchandise maɗa on, a heɓi intérêt. Haray a heɓi intérêt. Sa golli ɗo ko nafoyama yawmal qiyama. Kono o wi, "Wa in asa'ta istighlahu wa sarraftahu fil ma'asi was sayyi'ati." Si tawi non a bonniɗan ɗo ngurdan, a yeebiɗan ɗo, a golliriɗan ɗo ko hanano gollirde, a waɗiɗan ɗo e bonnere, a waɗiɗan ɗo e yeebagol, hatta laqita rabbaka fa anta min al khasirin. Haray de Allah jeyama e hayruɓe. Sa yahoyi yawmal qiyama, tawi ko gollunoɗa ɗo kon fof boni, fof a acci ka hoore leydi ɗo, a tawoyi Allah subhanahu wa ta'ala, a haɓɓama ɗo, a waɗama ɗo e kasanga, a tumbama ɗo e balangaru. Ndu a ƴawali ha han. Sa ƴawi ɗon kadi a tippike, goɗɗo ƴawitata e mayru sinatuma o woni fure. Goto kala yiɗa ɗum mare ka magasin mum. Goto kala yiɗa ɗum mare ka suudu mum, ko ko wiyete balangaru. A ayatama ha ƴawnama ɗo. A yetike ha ko ɗum woni, fure maɗa o wi'i, "Naɓe lan tinna tinna. Naɓe lan ka galle am." Yo Allah waɗan en ɗum. Sa yetike ha o fure tawi ko ɗum wi, hara yamali. Kono si fure o wi, "Ko honto naɓoton mi?" Haray mo reeni ngayka kanko, imma rawdatun min riyadil janna, wa imma ghufratun min ghufarin nar. Hara kanko mo reeni ton ko dulbata kon, o yoɓanoki. Allah wi'ino, "Tazawwadu." Yooɓe, tawi kanko o yooɓaaki. O annda hay ko yooɓete. Ko o ɗaɓɓuno ngurdam makko ɗam fof ko darnugol. Ko darnugol ka o hoɗata. Ko soodugol ka o gaynata aawde. Ko soodugol ka o gaynata remude. Heɓa ɗo, naam, ella ala, kono yo tawara naftorte. Kaari no marɗo 30 hectares, 20 hectares. Tawa hay nete yo mara ɗon. O mara ɗon mango hi awaaki. O mara ɗon lemun neyi. Tawi mo ƴetti ndi jawdi iroy ɗon. O ma ya wacca ɗum ɗo. Ma mo darni ɗo. Étage ji ɗiɗi, tati. Hay goto o hoɗata e mum. Hay goto o waɗa wagufu. Étage goo ɗo mi waɗi mo wagufu. Mo, ko ɗum woni tati ma nayi no fawondiri. Ɗo, loote man ɗo on dankaneeran juulirde kaariire, tuma kala pentiri on boni, pentiraneeran juulirde nde. Ko ɗum tun oɗo étage. Ake yara yamali. Ma tuma kala suumaye dari, ƴette itton ko pentirirte ɗe ɗo galle kon, itton ko wattirte kon si boni, ko lutti kon gila ka suumaye dari, haa ndu maaya, ñamminane lan juulirde kaariire. Waɗooɓe ɗon ɓen itikaaf, huntotooɓe ɗon ɓen, hannde waɗon toori, janngo waɗon foññe, waɗ-, bano Adama no yiɗi ñaamete sansonirɗo. Tanki oɗo étage no dari, ko ɗum ɗo mi halfini on, akhi hara ya gañike. Kono sa darni ɗum, a acci ɗum ka hoore leydi ɗo. Tawi a waɗaali ɗum ɗo, woɓɓe goo jeyi, yo Allah taw hara kono moƴƴiri ɗaɓɓirnoɗa. Si wonaa ɗum, haray hayrere waɗi. So ndaari ñande goo, mi yi'e deftere Abdul Ali At-Tahtawi, Misre yanjo no winndi nde, himo inni nde, "Al qabru awwalu manazilul akhirah." Mo addi ɗon qissa, wo ñande goo, gorko goo ari tawi ko Ali lonti. Kanko woni khalifa on fewndo ɗon. Himo welti, ngoo yeeso no huɓɓi, ngoo hino jalba. O ari o inni, "Ali, mi heɓi galle Madina ɗo. Mi soodi ɗo galle. Miɗo faala ya windanan kaydi, windanan donation. Hakkunde an e o yeeyila galle." Himo welti, himo wewli. Andi te hande mo heɓi bord de la Prince. Iwgol ɗo Bambe to yaha saare. Mo heɓi ɗo hande parcelle mo 20 sur 30. Hara ko kanko jeymo. Hara ko mbuuɗi makko o soodi ɗo. Ma o heɓi ko ɗum woni bord de la mer. Ko honto goɗɗo heɓata hande parcelle ɓurɗo ɗiɗo ɗiɗi marde valeur. O weltoto ka. Ali wi gasi adde kaydi. Ɓe addi kaydi, ɓe addi dik. O fuɗɗi windude. O wi, "Ishtara mayitun min mayitin bayta. Lahu arba'atu arkan. Ar-ruknu al-awwal al-maut. Ar-ruknu ath-thani al-hisab, ay al-qabr. Ar-ruknu ath-thalith al-hisab. Ar-ruknu rabi, imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare salafu salihi kan no wa'uno. Ndaare ko ɓe anndintini o jooma ndi ɗo jawdi. Wo maayowo soodi e juuɗe maayowo galle. Ishtara mayitun min mayitin bayta. Maayowo soodi e juuɗe maayowo galle. Anndutu ñande sooduɗa parcelle wo, anndutu nde ɗo yewtere akhi. Ɓay no gasa ɓurɓe ɓen ɗo no anndi nde ɗo yewtere. No gasa ɓuri min o yewtowo ɗo. Maayowo soodi e juuɗe maayowo galle. Galle ɗen ko ɗum woni suudu no mari piliyeeje tati, no mari tugaale tati, no mari nayi, no mari doose nayi, tugaale nayi, walla piliyeeje nayi. Kala wo ko on tii faamata. Tugalal aranal ngal no wiyee mayde. O sooduɗo ɗee ɗo galle, yo anndu feere wo alaa ñande goo o maayay. O iwa e hoore ndi leydi. Anndu tu. Yoga e ɗo no anndita. Fewndo ni baaba e mum no wuuruno. Faatinoke. Ɓee ɗo a yiidata e maɓɓe tanke a yahaali tawoyɗaa ɓe. Ta habbo ɓee ɗo no arti tawtuma. Woɓɓe hattinoke biro mum. Njalo annduno ɗen. Tawata hannde ɓe yehiino. Njalo anndano ka hoore leydi ɗo. Njalo maanditano. Akhi, sa accaa deftere, a jannga, wonɗa karamokoojo lolluɗo. Ko yontere haray a yejjitaama fii mum. Woɓɓe lewru, woɓɓe hisaande. Sa accaa taariika, akhi, haray an on fii ma yejjitaama few. Mbullaari ndin ñaamiino ma lanni. Fii ma yejjitaama, njelo maayi. E nder nde hitaande ɗo ɓe tawɗen e yejjitiino fii mum. Si wonaa hara yi'u batte on annditata on tigi. Yehiino. Yehi ka artata mo etike haa ndi leydi ñoƴƴini ɗum. Hara yo taw hara mo yooɓi ko moƴƴi. Ali wii mayde nden, o sooduɗo ɗee ɗo galle, yo anndu to maayay. Ene o ɗaɓɓirno ɗum no laaɓiri. A landi, yani a ɗaɓɓirno ɗum no laaɓiri. An o ɗo yeeyɗo galle kadi a maayay. Maayoowo soodi e juuɗe maayoowo. Tugalal aranal ngal no. Tugalal ɗimmal ngal ko honɗum? Ko naatugol gabur. Al qabr awwalu manazil, awwalu manzilin min manazil al akhirah. Wa akhiru manzilin min manazil ad dunya. Ko gaburu woni suudu sakkitordu ndun e cuuɗi ɗin aduna. Suudu aranuru ndun e cuuɗi laakara. Feere o alaa ɓee ɗo ɗiɗo ɓe naatay gaburu. Ka gaburu ɓe naatay. Tugalal kammal ngal, o sooduɗo ɗe galle o landete, ko on no heɓiri coggu ɗe ɗo galle. Ko on no heɓirɗa coggu parcelle bord de la Prince walla bord de la mer. Ma kala ka heɓuɗa, ko on no heɓirɗa ɗi ɗo mbuuɗi. Ɓay a heɓi kadi ko honno gerduɗa ɗi. An ɗi fof ko fii aduna tun waɗɗa. A waɗaali fii hay huunde ko wonano e yawmal qiyama. Tugalal nayaɓal ngal, ɗe wona sabu yaha aljanna, yo Allah waɗan en ɗum. Imma ɗe wona sabu on tigi yaha yiite. Sabu sa ɗaɓɓi ɗo, a acciri ɗo bandi. Bandi ronima ɗo, tawi ko wujjoɓe, tawi ko fiimoɓe, tawi ko jinoɓe lonti e ɗe ɗo galle akhi. A darnaniɓe ka ɓe ɗuwo. Sabu suudu ko ndu labaawo, miijito. Ko piiji tati, tati marɗa to. Ko ndu kaaro laawo, ko ndu foti wo. Hay so ko benge ndu ñappira. Toon honɗum ndu ñappira. Ko fii piiji tati. Ko fii wota henndu ndun tampine, fii wota ndiyam ɗam tampine, fii wota naange ngen tampine. Ko ɗiɗo marɗa ɗo. Ka eɗa mari ɓuri ɗum ɗo. Eɗa mari ɓuri ɗum. Ahi, ndaaru danki maaki, ngo sifa gaburu. Kori nde ɗa waalo ɗo wiya bisimillah. Ndaari ki danki ma, ene na gaburu ni. La ilaha illallah. E akhi, annditen nde ɗo mayde. Ko gaburu ni, akhi. Haray non ko honɗum yooɓete? Ko kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Ali yimuno ɗo gimol. O wulli. O ɗo gorko wulli. Ɓay o wulli, o wi, "Ali, ɗee ɗo galle mi ƴettiiɗe mi okki miskinɓe ɓen Madina. e alyatima ɓen, e keynguɓe ɓen. Mi hokki ɗe. O acci ɗon kay ndin o yehi. Luwin ɗum ɗo jonna miskinɓe ɓen, alyatima ɓen, keynguɓe ɓen. Taw ko hombo woni e wadde ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe? Si innama ɗo yo goɗɗo ɓantu jungo ɗo, hombo andi ko honto galle darnaɗe gasi few woni, okkaɗe Allah, okkaɗe fi galle lahara. O ceerno, ɗum no fanni. Ndi leydi ɗo mi hokkindi Allah, mi hokkindi Allah, yo Allah yo fi yo waɗano yam galle yawmal qiyama. Tawa woɓɓe no mari ɗo galleji tati. Woɓɓe no mari galleji nayi. Hay ɗi ngara no fanɗani ɓe. Ɓeyna kadi ɓe sooday ɓe ɓeyda. Haray noon musidɓe julɓe, haray ɓe ɗo de mayde, feere wo ala neɗɗo on, ñande goo o waynoto oɗo aduna, ko ɗum woni o fokkita lahara. Haray ko ɗum karmakojo go wii, oɗo al imamu al Qurtubi rahimahullah. O wii ñande goo, o wii, "Ma min yawmin tatlu'u fihi shams, wala taghrubu illa wa malakul maut yunadi." Ñande wo ñande, nange ngen fuɗata, nge ƴellitotaako, nge mutata kadi si wona malakul mauti no nodda. Ndaaru ɗo si tawi hiɗa tawa e nodda ɗen. Koni watta ngila e jaka ñande wo ñande, ko woni ala nande, e jaka hiɗa yewneede, e jaka hiɗa noddeede. O wiya, "Ya abna al arba'in." Kono yo heɓuɓe duuɓi 40. Haray kala heɓuɗo duuɓi 40 e watta ngila ɗo. Ko onon yo heɓuɓe duuɓi 40. Haada waqtu akhdu zadi. Haray ko fewndo ɗo woni saayi ƴettugol njooɓa on. Ko malakul mawti ni go hito makko. Imamu Qurtubi rahimahullah, o wi ñande wo ñande, si nange fuɗi, nge fuɗata, nge muta, si wona malakul mawti nodda e kala timminɗo duuɓi 40. O wiya ko onon yo heɓuɓe duuɓi 40. Ko fewndo ɗo woni ƴettugol njooɓa on. Andi jaka ara fokkiti, an a sikkuno, jaka no lutti, miɗo luttiri buy. Si innama ƴettu njooɓa on, aray ko on no famata ɗon. Akhi ara fokkiti, duuɓi 40. O wiya, "Azhanukum hadira, wa jawarihakum aqwiya." Fewndo ɗo hakkille mon nden hino laaɓi pos, kala ko yewta ɗon on hunjoto ɗon e ɗon. Si aya Qur'ana jangama, a hunjoto mo ka nanɗa ɗon. Si hadise yewtama, a hunjoto mo ɗon. O wi ko fewndo ɗo woni ƴettugol njooɓa. Duuɓi 40. Haray noon musidɓe julɓe, ñande wo ñande nde ɗo mayde, nde o loto ɗum ɗo. Si ɗon iwi, o wiya kadi, "Ya abna al khamsin, qad dana waqtul akhdhi wal hasadi." Ko ono yo heɓuɓe duuɓi 50. Ko ono yo heɓuɓe duuɓi 50. Ɓattike ƴettugol ko ɗum woni soñugol ngol. Soñugol ngol ɓadike. Soñugol ngol ɓadike. Haray ko honno faameten ɗo? Soñugol ngol ɓadike. Ɓadike hettugol yani ko golluno kon. Ko ɗum malakul mawti wiyata. Yilto kadi, o wiya, "Ya abuna as-sittin." Kono yo heɓuɓe duuɓi 60. O wiya, "Nasitumul iqaba." Kono yo yejjiti lette ɗen. O yejjiti lette ɗen. "Wa qad ghafiltum anil jawabi." O welsindike jaabagol lande ɗen. Hande sa ari a tawi ɗo mo duuɓi 50, no waɗa ɗo tuulul amal. Gasa sansay. Gasa sanno, wakkilo ɗen tun. Akhi kori hi sansay. Sa wedditike ɗo e sanse man ha malakul mawti ƴoogima ɗo akhi. A wedditike ɗo e sanse man ha malakul mawti nangima hoƴƴudu nun akhi. Haray sansi. Koni wattan ila sansa yo. Kono faamu sansa man ngon ko honɗum. Tuma yiɗa ɗo mo duuɓi 50 no jooɗi ɗo e wowlugol. Qiila wa qaala, wa kasratu su'ali, wa ida'atul mali. Wi'i wi'ama, ñallal ngal ko penaale njelu woni e feƴƴude fewndo ɗo. Njelu. Si ɓe aami wi'ude fenaande ɓe na rumeur. Ahi kori watta ngila, kayeji ma ɗin no heewde. Ñande wo ñande, hino lontondireede e hoore ma. Subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, o wi, "Inna alaykum lahafizin, kiraman katibin." Haray no e hoore mon, no lontondira e moɗon, windoɓe, tedduɓe, inuɓe. Ko ɓe gollata kon, hiɓe ayni, ɓe faljata. Si woɓɓe jippike ka subaka, ɓe wonay ɗon haa alansara. Ɓe sansondira ɗon. Woɓɓe tippo, ɓe a ƴawa. Ka subaka kadi ɓe sansondira. Akhi, kori watta ngila ɗi kaydiji ɗi ɓe woni e ƴawdude ka samanu ɗo. Koni a yeɓitanoyte ɗi. Koni a holloyte ɗi ñande goo. Hara nde ñande gite ma ɗen a watta lineti. Wa basaruka al-yawma hadid. Hande gite mo ngara ko kese pul. No hecciɗinita. A wiyata cuddi no waɗi. A wiyata ni maake no waɗi. A innata adane la lineti. Allah wiyoya, "Iqra kitabaka. Kafa bi nafsika al-yawma." Eh? Kafa bi nafsika al-yawma. Haray musidɓe julɓe. Ñande ko Allah wiyoya hino deftere ma nden, hino kaydi ma ndi. Janngu. Ndaaru ɗo ko gollunoɗaa kon. Gila ñande heɓuɗaa 15 ma 18, ɓeru ko wuuruɗaa kon. Ndaaru ɗo. Janngan hoore ma. Yeeso jama on. Janngu ɗo. Ko gollunoɗaa kon gila ɓimmi haa kiikiiɗe. E foppu hino ɗo no windi ɗo. Ko nden ñande wiyata en, e ndu talkurwa yejjitano e huunde, e ɓe windoɓe diwano, ɓe yejjitano kamɓe, ɓe faayano, a yejjitino aynuɓe ma ɓe ñamata yarata, sakko wona ko sabu saku maaro satti ko ɗum retardini ɓe windangol ma. A yejjitino ɓe jombata, sakko wona ko ɗaɓɓugol fi tenge wali si woni ko retardini ɓe. A yejjitino ɓe kipa si wona an. Ɓeɗo ɓe, yani, ɓe hay hunde ɓe jokka sina aynugol ma winda ko wonɗa e wadde. A yejjitino ɗum. An oɗo mo duuɓi 60. Goɗɗo heɓa duuɓi 60, tawa hande kadi no woodi ko o kipi, no woodi ko aanini mo, no woodi ko maatini mo. Hara naati ngol ɗon eggugol ka hoore leydi ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattanen hila e hoore ndi ɗo leydi. Anden ko iwayɓe ɗo. Anden ñande goo, a wattete kompule mo ñowaaka. Ñande goo a waanete ndaneere ten. Ñande goo a yaltinte e nduɗo suudu. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala toujours ino andintina. Oɗo neɗɗo anditowo. Haray musidɗo julɗo. Ila mata tafriq. Wa qad qala sallallahu alayhi wa sallam, "Adara Allahu imru'un akhara ajala hatta balagha 60 sana." Rawahu al-Imam Bukhari. Ko ayo musidɗo julɗo. Allah ittani nganto. Heɓuɗo duuɓi 60. An goya mara nganto yeeso Allah. Duuɓi 60. A mara nganto yeeso Allah goy. Heɓa 60. Addanoya Allah nganto. Allah ko ɗon wiyoytama, emi wurnano ma embere ko waajitora. Emi addanano ma alamaji. Kono yejjutuɗa, jokkuɗa aduna. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kori ɗan ɗo ngurdan aduna wonali si wona hodo. Dakamme hum hodo. Dakamme hum hodo. Ñande andutuɗa nde mayde wo. Aduna ma on newanto ma. Hasanul Basri, ñande goo o arti ka ɓeynguure makko. O tawi ñiiri no defa, ɓe inni ñiiri, on ni o wayno yoni. Miɗo yi'i ni, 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 ko yeeso an ni jooni musiɗɗo meɗen goo ɓonki mum ɗo. Miɗo haari tew, miɗo jooɗi haa goɗɗo wonki mum yiwi. On ɗon lutti si mi tawoyi mo. Miɗo jooɗi ni haa wonki goɗɗo yiwi. Anndita an kadi ñande goo, ko ɗo woni ko sakkitorta. Ndee ɗoo mayde, ɓuri wattan hila ko honno wuurirta e hoore ndii ɗoo leydi. Tik-tak maa on wattan hila, ɗaɓɓere maa nden wattan hila. Anndaa ko a eggoowo ɗoo, yahoowo ko ɗum woni, ko ɗum woni laakara. Yahoowo honto? Barzakh. Ɗan ɗoo ngurndan, ngurndan qabur. Ko ko gollunoɗaa kon ɗoo, ko ɗum pet soñoytaa ɗon, ka nder qaburu ɗon. Akhi shaab, ko an oo ɗoo musiɗɗo suka. Ndee ɗoo mayde noddi mo 40. Noddi mo 50. Noddi mo 60. No gasa suka goo kan ɗoo wi'a jooni, min mi nootaaki e ɓee ɗoo. Ila mata tu'ajjilu tawba? E ko honde? Ko haa honde nennataa oo ɗoo tuubuubuyee maa an oo ɗoo paykun? Ala tara aqranuka min ash-shabab yatakhattafuna min hawlik? E a yi'aali goreeɓe maa, ɗimmooɓe maa, ɓe ñaamidaynoɗaa, ɓe yaridaynoɗaa, ɓe jindidaynoɗaa, hino wippee seraaji maa ɗin? Heɓaali ni yontere. Paykun kun maamu. No gasa so heɓi haa ko telen wano 25 ans haa 26 ans. Maa hay si no ɓeydii ɗon no famɗi. Ko menen wondi nokku ngootu. O janngi haa o gayni université. Keenan makko moƴƴinanii mo kaydiiji. Gasii fes fii yahugol leyɗe Porto. O yaani ɗii ɗoo kaydiiji makko Senegaal e nder ndee ɗoo yontere. O yehi henndoyi doseeji makko ɗin, wondema ɓe newnanii mo naatoygol leyɗe Porto. O ari ɗoo yo habbo ñalaande. O sooda biye. Ko e nder nden ɗon ñalaande nde o habbi, men surro e mo ka berɗe yaatoya. La ilaha illallah. An ko honɗum habbiɗaa? O hendike kaydiiji makko ɗin, ko lutti woo ko soodugol biye tippa ka avion yaha. Himo habbi soodugol biye. Kaydiiji fof moƴƴinaama. Oo ɗoo sagataa mo timminaali 30 ans. Ko honɗum wiiɗen? Nate ɗuuɗuɗe maayii ɗon. No gasa hara goɗɗum ko ñawlaa ɗum. Ñawlan si mi hewtoyi mi yoɓa. Sa hewtoyaali non, ahi. A ñawlike ɗoo coggu biye. Ma a ñawlike ɗoo coggu visa. A yehi a hewtoyaali ka yaata to. Malakul mawti ƴettitiima, tawi leere nden yoni. Tawi Allah muuyaa jaka yo maayo e leyɗe Porto. Ko ɗum waɗi si qissa on no selli. Ñande goo wo goɗɗo arno hino yewtida e Sulaymaan. Tawi goɗɗo kadi no takko ɗon sagata labaaɗo no yewtida e Annabi Sulaymaan, alayhi salam. Ɓe yewti ɗon haa o suka mo o tawi ɗon yehi. Oya inni, "Aan, mi tawi ɗo goɗɗo, o ndaari lan gite muusuɗe. O ndaari lan, ɓay si goɗɗo ndaari ma, annday si ko gite moƴƴe, si ko gite seytaane." O inni, "Ko hombo ni?" O inni, "Ko koɗo, ko malakul mawti ari ɗo yo men yewtu." O wi, "Honɗum?" O wi, "Malakul mawti. Malakul mawti ari ɗo." O inni, "Awa haray, min on kala ka mayde nden arata, mi wontaa ɗo. Haray mi faala iwde ɗo few, si qissa on no fewi." Onsay, o immii ɗon, o yehi e leyɗe goo. Nde mo jippoo, e 18 heures, tawi malakul mawti hewtii ɗon, tawi ko ɗon jaka wonkii kin duwaa ɗo feeɗo. O ƴettitaa ɗon. On arto e janngo, ɓe yewta, o wi'i Annabi Sulaymaana, o tawnooɗo lan ɗo hanki. Laawol kisal ko laawol peewal. Sallallahu alayhi wa sallam, "Innamal a'mal bil khawatim." Haray golle ɗen ko ɓuri hulɓinaade ko ka timmoode. Ka timmoode. Ndaaren ko honno timmorte. Ko njelo wonnooɗo Ahlu Sunna wal Jamaa. Mutamassik, tawi no jogitii, ño'ata, wowlataa ko woni woo. Hannde tawi oo ɗoo no jooɗii e kalefuur no wowla, wi'i wi'aama. Njelo. Koni wulen ko ko wiyetee su'ul khaatima. Golle ɗen ko ka sakkitoode, naa ka fuɗɗoode dey. Hari hanki ko o ko wakkiliiɗo. Kono hannde taw o e kiyeesi un. Taw o no jooɗii no wowla. Taw o no jooɗii no jogii kaydiiji. Taw o ka kale fuuruɗaa hino wowla. Wi'i wi'aama, hannde ko ɗum ñalli, janngo ko ɗum weeti. Haray noon, musiɓɓe julɓe, ko ɗiiɗo ɓinndi mi woni e wayritorde fii wasiyagol hoore am wasiyo on, ɓay leer nde yoni. Karamokoojo goo no anndi dambuɗe. Haray no gasa ɗe fof mi fira, si tan on ƴetti. O wi'i, "Dunubuka ya maghruru tuhsa wa tuhsabu, wa tujma'u fi lawhin hafizin wa tuktabu." Junuubi maa ɗin, ko an oo ɗoo wonɗo e yeddude Allah. Hiɗi winndeede, hiɗi maanditaa, hiɗi kalkilaa, hiɗi anndaa ko jelu. Koni eto wota go'o go'o gañanoma 10 10. Annditaa, so a waɗii moƴƴere hun gootun, Allah duubulante ɗum ɗon, sowane waɗa 10. Annditaa, si ko bone gooto waɗɗaa, ko gootun o winndata. O wi'i no waɗeede kadi e alluwal, no waɗeede e kaydiiji, ka bonata. Wa qalbuka fi sahwin wa lahwin wa ghafla, wa anta ala dunya harisun mu'addab. Ɓernde maa nden hino yejjiti, hino welsindi. Hiɗa jokki o aduna, hiɗa letto, annditi heɓugol, annditi gila bimbi haa kiikiiɗe. No woodi ɓe watta gayluula few. No woodi ɓe annditata hewtutugol ka suudu ɗaano 15 minutes, maa 30 minutes. Ɓen hino woodi fewndo. No woodi ɓe yahata juuloya fana fowto hay si ko 15 minutes walla 30 minutes, ɓen no woodi. O no jokki oo ɗoo aduna. No letto, hewtita kadi kiikiiɗe tawa no waawa mboddi luubaandi, waawataa immaade jemma, waawataa feccude jemma on pecce tati. Mo gerdi e aduna gila bimbi haa kiikiiɗe, akhi, ko honno wiiɗaa on waawa immaade? Pecce tati jemma on hino duwaa. Ɓanndu maa ndun, ɓeynguure maa nden, rewa Allah subhanahu wa ta'ala, anndita ɓee ɗoo huuru layniiɓe, ɓe faalaaka sagata ɗaanotooɗo gila kiikiiɗe haa weeta. Ɗaanotooɗo haa yoodo. Ɓe yimay ton, ɓe inna menen men tagiraaka fii ɗaanotooɗo haa yoodo, haa weeta ñande wo ñande. No anndaa wonde ko Alqur'aana ne ƴettan ma nganto. E saa'iiji goo haray ɗa ronki, kono naa ñande wo ñande. Aduna on fop, ñallal ngal fof gila bimbi haa kiikiiɗe jonna aduna on. Gila futuro jonna ɓanndu maa ndun haa weeta, akhi, ko honɗum naɓorta laakara? Wa qalbuka fi sahwin wa lahwin wa ghafla, wa anta ala dunya harisun mu'addab. Hiɗa lerdi e fii aduna, hiɗa letteede sabu ko lerdirɗaa aduna kon. Sabu ɗum wonoɗaa e lettireede. Njelo on fitata kiikiiɗe, tawa no ronki kof. Si ronka, si geeƴe juulaama, tawi na rewtagol mari ka juulirde, ma heɗagol bayaana no yaade yaroygol ataaya. Na ka suudu kadi hammataaki. No yaade toon humpitoyo ko humpitanooki 18h00, 18h30. Ko humpitanooki e ɗum ɗo winda mi yaw mi humpitoyo, mi yaha mi fowtinoya wonki un an kunga kiyeesi unda. A fokkituɗo laakara akhi. O wi, "Ama tadhkuril mawtal mafajika fi ghad. Amma anta min ba'di salamati tu'tabu." A annditaali ndee ɗoo mayde juhayndi ma janngo. A anndaa ko a maayoowo ɓaawo cellal ko mayde. Min ba'di salamati tu'tabu. Ɓaawo cellal ko mayde. Ama tadhkuril gabral wahisha wa lahada. Wa bihil jismu min ba'dil ammarati yakhrubu. A annditaali oo ɗoo gaburu. A annditaali oo wula. Ama tadhkuril gabral wahisha wa lahada. A annditaali ndii luggeendi ɗoo. A annditaali oo wula ɗoo, a annditi. Annditi ñannde goo an tun ka ngayka. Fow naɓa ma. Acca ma ka ngayka ton an tun, akhi. An tun ka ɓerɗe. An tun e ɗee geeɗe. An tun e ɗii ɗoo gilɗi. An tun e ɗee ɗoo jahe. Si tawii woni ko actu muuɗum an tun e oo ɗoo, ko ɗum woni saambur labaaɗo, saambur fotuɗo, saambur moƴƴuɗo. Ama tadhkuril gabral wahisha wa lahada. Wa bihil jismu min ba'dil ammarati yakhrubu. Qabru on wonay sabu ñande wattaɗaa ton, hari ɓanndu ndun no moƴƴi, no labaa, no foti. Kono yirba hannde kadi, gilɗi ɗin ñaama teewon fow, yara ndiyan ɗan fow, yara ƴiiƴan ɗan fow, mooɓoo ka kokku, kokku wiidi ngin ka reedu ɗon hannde kadi. Ko ɗon ɗi piirata, ɗi gerda, gañi ngin ngiya wo ñaama ngi. An yeebirnooɗo ɗo aduna muɗum, laakara mum fii aduna no satti, maaro no satti, denrée alimentaire no satti, ɗum no satti, ɗum no satti. Ko heege warata, ɗi ñaamindiray ɗon haa lutta gooti. Ñande goo mi nanndi mawɗo neejo, neeɓuɗo kadi e sunna. Min ni ene, ko honɗum tanjiniɗaa karamokooɓe wi'i ngi gilli ngi? O wi'i lan hingi mari inda. Gooti lutta ɗon ngi talloo ɗon haa heege wara ngi. Ngi talloo ɗon ko heege warata ngi ka reedu maaki. Ɓay ngi hunnantaaji yangal. Heege wara ngi ɗon. O wi'i kadi, "Ama tadhkuril yawma tawila wa hawla, wa mizanu qistin lil wafa'i sayunsabu." Annditaali ngal ñallal juutungal, ñallal juutungal, ngal Allah wi'i, "Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Ñallal gootal ka Joomi ma, ya Muhammad. Ñallal gootal ka Allah no fota e duuɓi 1000 kon ko limoton. Annditaali ngal ñallal juutungal. Annditaali kulaneeji e annde e maapa ko woni ɗon. Ama tadhkuril yawma tawila wa hawla. A annditaali balansi joɗɗinte nden ñande, a annditaali a peesante. Hara kadi ko balansi ñiiɓuɗo nunɗuɗo. Nden ñande peesaneɗaa, imma moƴƴi ɗin jicca, yo Allah jiccinanoy en ka moƴƴi, wa imma bonɗi ɗin jicca, yo Allah dandu en ɗum. Taruhu wa taghdu fi marahika lahiya, wa sawfa bi asraka almaniyata tanshabu. Hiɗa jinda, hiɗa haylo, yaa ƴeewa piiji, yaa ɗaɓɓa, hiɗa ɗaɓɓa dépense. E jaka yo ndagawal mayde ngal, a fampanooma ngal, ngal tufiino ma anndaali. Ñawndere haa ronke. E jaka yo piɗal mayde nanngiino ma, tension nanngiino ma anndaali. Ma diabète jaa ko ɗum naɓay ma, ma ñiire ma muusiino, ma junngo ma muusiino. Yen anndi musiɗɗo meɗen mo yanngodaynoɗen ɗo, jooɗoduɗen ɗo e ban, jannguduɗen ɗo. Ñande goo o yani wani daraaɗo, junngo ngon heli, ƴiyal ngal sorti jikki ka leydi, ko ɗum wonnoo sabu makko. Alhasan, e jaka yo, ko a sikkata, ko ɗum ɗon wonata sabu ma, akhi. Taruhu wa taghdu, hiɗa dawa Madina, hiɗa niɓɓa ma kala ka ñalliroyta, hiɗa arta, hiɗa jinda, hiɗa yejjiti. Wa sawfa bi asraka almaniyata tanshabu. Tu'aliju naz'a arruhi min kulli mufassal. Hannde kadi noon, gerda e nde ɗo faatunde, iwa e guƴe, ara e guƴe, iwa ka koppi, ara ka keeci, iwa ka keeci, ara ka ɓernde, iwa ka ɓernde, ara ka guƴe daande. On tigi hannde kadi wona harugol. Tu'aliju naz'a arruhi min kulli mufassal, fala rahima yunji wala samma mahrabu. Hara hannde kadi noon, iɗa gerda e nde ɗo mayde. A alaa yiltoowo ma ɗon, a alaa dandoowo ma ɗon, yurmeteeɗo wo Allah. Si tawii noon an e Allah o weldaano, tawi noon a on jaatigi ka hoore leydi ɗo, kono gerdataa nden ñande. Fala samma mahrabu. A alaa kadi ka doga hamma. Innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nde mayde nde dogoton, o fottay e mayre. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Ka wonɗon wo ka wonɗon, ka faaɗi wo ko faaɗi, ko woɗɗi wo ko woɗɗi, mayde nden nde tawoyay on. Wa ghummidatil aynanu ba'da khurujiha, wa busitatir rijlanu war ra'su yusabu. Hannde kadi gite ɗen inne yo munnine, wota ɗe jokku ruuhu on, hoore nden yo ɓante, yo koyɗe ɗen ɓoose, yo fonte. Wa qamu sira'an fi jihadika habaru, hanutan wa akfanan wa lil ma'i garribu, wa ghasiluka al mahzunu tabki uyuna, bidamin ghazirin waqfi yatasabbabu. Ɓe nana ɓen mo ka morgu. Ndaari samburu un darna kun kun ka binde juulirde, akhi, ko fi on ɗum kun darnira. Na hurgo, wona ka loote. Ko fi on ɗum morgu on darnira, ko fi on ɗum. Ñande wo yaw ƴeewa ɗon awa sa heɓaali feere yaagol ka ɓerɗe. Yaw ndaara o samburu, ko fi on ɗum o darnira. Ko fi banu Adama on sifatika. Ɓen na lootemo, fewnemo, adde hottollo, adde sidir, adde kafur, lootemo, lootemo hande sakkitorum, hasinemo. Wa ghasiluka al mahzunu tabki uyuna. Lootoɓe ma no suni, gonɗi no ila. Akhi, wasiyo. Wasiyo lootoɓe ma ɓen. Wasiyo lootoɓe ma ɓen. Andu ñande ko a hewtay ɗo. Wasiyo wiya si mi laatike fure ko kaari en, sa heɓi feere mum. Ko kaari juulatanmi. Ko kaari wallintanmi. Sabuna, ɓe suusata wasiye ɗen. No gasa on tigi, o hisira golliregol no gollira o sabu wasiye ɗen. So wiyama, "Ko ɗum nde o wasiyino." No gasa hay ko sabu ɗum ɗon ɓe accidirta. E moƴƴuɓe, ɓe tanƴininoɗa hiɗa yangodude ka hoore leydi ɗo, hiɗon dogida. Hiɓe darani ko ɗum woni deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo. Wa qad nasharu al-akfana ba'da tayyiha wa bakharu mansuruhunna wa tayyabu. Hande kadi noon ɓe adda kasangeji ɗin. Ɓe inna waɗe tati, ko ɗum woni afdal. Ɓe inna o waɗe dolokun, arkun ka feccere belero. Waɗe haddare ittude ka koppi. Waɗo wanare. Ɗum waɗe parfum. Waɗe latkolon. Wa albuka fima baynahunna wa adraju. Hande kadi noon ɓe wallinama hoore ɗon. E hoore ɗi darjaji ɗo. Imma ko dolokke e haddare e wudere. Wa ma ɗum ko banaje tati. Wa fi hufratin albuka hayrana munfarida. Tadummuka bayda min al ardi sabu sabu. Hande kadi noon, ka ɗo ngay ka lugguka, ka ɗo faaɗuka, o ɗo lahadi, ɓe addamaɓe bugo ma ɗon. Leydi ma ndi, leydi ndin ɓiƴe hande kadi, njaare dane ɓiƴe. An tun ɗo, an tun ɗo, an tun ɗo. Ko ɗo mun kadi e wanna kiiri taway ma. Koni anndutu ɗum ɗo. Si a annditi ɗum ɗo, aduna ma on newoto, akhi. Haray sanse ma ma on moƴƴi. Wa fi hufratin albuka hayrana munfarida. An tun ton, a naɓora ton hay e gooto, a naɓora njaatigi ma, a naɓora hay e gooto. Ɓiɗɗo ma alaa ton ko itte wula, ko itta ma wula hannde kadi ko golle moƴƴe ɗen. Haray ka wayritorde yewtere meɗen. Oɗo karma ko jowi, "Idha kana hadha haluna ba'da mautina, fa kayfa yatibu aklu wa mashrabu, wa kayfa yatibu al-aishu wal qabru maskan." Si tawi alhaali men on ko ni, akhi, ko honno ñaamete weliri, ko honno njaram weliri, wa kayfa yatibu al-aish wal qabru maskan, bihi zulumatun ghayhabu thumma ghayhabu. Niɓe e luggendi, ko ɗum woni ton, hawlun wa bidanun wa rawun wa wasa. Kulol e diwnugol e ɗenjugol e wulaaki. Fa kayfa yatibu al-aishu wal qabru maskan. Ko honno ngurdam weliri? Ko honno an sikkirɗa si sansi welay? Ko gaburu woni hoɗo ma ngon, akhi. Duuɓi jelu wonata ka gaburu ɗon a annda. Wurano gasa 63, ma 65, walla 50 pet. Maya waloɗa duuɓi jelu, akhi, ka gaburu ɗon. Kori yaw ko jogiɗa ko, Ko si Allah subhanahu wa ta'ala yurmama neɗɗo, kono wata gollude ɗo ko yonata mo akhi. E nder ɗi duuɓi faaɗuɗi, e o tan ɗo, e o yela. Ali ko ɓurayno hulude ko wiyete yela. Mi waɗay ɗum, janngo mi waɗoyay ɗum, faɗɗi janngo mi waɗoyay ɗum ko arata. An ko arata waɗay, iɗa anndi sa weetay. Laawol kisal ko laawol peewal. Fa ya nafsi khafi llaha warji thawaba. Fa hadimu laddatil fata sawfa yaghrubu. Wonki hulu Allah. Hulu Allah subhanahu wa ta'ala ko yirdinta mbele nduru sagata kon hewti ka, hewti anndutu. Ñande go taway kosam wela, ko adda o wiya wela, ko adda o wiya no metti. Ko yirbinta mbele nduru kon, ko adda o wiya no metti. Akhi, yaw ka gaburu, yaw ka berɗe juuroyoɗa, andintinte lahara. Ñande go Ali radiyallahu anhu e sahaba me muɗum no feƴƴa e ɓerɗe ɗen. O wi kono yo yimɓe ɓerɗe. Min jom mbino rewɓe ɓen, min sendino jawle ɗen. Pay koy koy men tertorini leƴƴi. O wi ɓe, o wi ene. Si ɓeɗo jaabike ko honɗum tanjini ɗon ɓe wiyay? Ɓe wi min andaali. O wi ko o wiyata, ko ɓeɗo jaaboto, ko ɓe wi inna tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Yooɓe, ko ɓuri moƴƴude e njooɓa ko kulol Allah ngol. Ɗum si karma ko jogo wi, "Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha zanna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Fa kam min sahihin mata min ghayri illa. Wa kam min alilin asha hinan min ad-dahr. Wa kam min sabiyin yurja tula umri wa qad nusjat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min urusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat ruhuha laylatal qadr." Yooɓo kulol Allah. An tigi ɗa anndi ko a maayowo. Gogo, tanki ma ki ndaaruki, ki nandi e gaburu. Yehi ndaara ka ɓerɗe to. Ndaara si hayre nde waɗaama dow ga. Ndaara nde yasi waɗaama ga, ndaara danki ma ki ngati. Anndi ta kadi sa wi bismillah e waalike. Anndi ti o du'a mo sakkitotoɗa wadde ɗo. Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka, wa fawwidtu amri ilayka, wa alja'tu zahri ilayka, raghabatan wa rahabatan ilayka. Allahumma in amsakta nafsi, e anndi jaka, no iɗa tanjini e ma e jemma. Ko on ɗum ma waaloduɗa e nate. E yela. In amsakta nafsi, faghfir laha. Wa in arsaltaha, fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Tawi ki yehi, ɓay nde wonde a hoyɗa hiɗa fubbo, hiɗa naati e gayɗe, hiɗa naati e cehe, hiɗa naati e pitaaji. Allah ayna nanki to ka, aynataaji yaaɓe ma moƴƴuɓe ɓen taw. Si weeti bimmi weltano Allah. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Weltano Allah subhanahu wa ta'ala. Haray no musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ko ɗo telemma ɗo woni ko mi daroto. Kono akhi, annditu. Oɗo wiima, yooɓo kulol Allah. Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Ene, a weetay. Neɓaali ɗo, Europe, siɗɗo men ɗo. O naati wurgo, o wa fermude nde ñande o banki. Ɓay o banki, o naatude goso salli ɗo. O maayi nder ton. Ko ɓeyngu makko heɓiri sans, ka subaka ko. O heɓiri sans, tawi no fali. O ari o konki, deƴƴi. O yani gore makko, ɓe ari ɓe konki deƴƴi, ɓe nodde police. Ɓe ngari bonni bafalla. Ɓe ne abi sans. Tawno ngal falaaki ma, hara ko ɓaawo ngal falorno, arayno a lutti kaso. O ko honɗum kañum fellutuno bimbi ɗon, so gayni ko saade o salli ko juula ko honto o sutino na golle. Njelo e selluɓe, njelo selluɓe, weetata bimbi tawa ko fure. Njelo e nawnuɓe waali yangodi fami o yangike ñawdi haa ronki, tawi wonki ki ngaranaka. Njelo e pay koye jibinte, njelo e sukaaɓe hannde. Tanjino wuuray, no waɗa nate, no waɗa yela. Mi yaha Europe, mi yaha ɗo e ɗo, no yejjiti rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, tawa kasange on e wino, kañum saccete toon, arino Madina, arino ka quartier no yeeye ɗo. Njelo e sukaaɓe. Njelo e jombaɓɓe. Parante moodi mum wiyata ɓimbitaago fure. Goɗɗo goo paraaɗo haa moƴƴi, e yaayiraaɓe e futu, Ɓe ƴetti ɗo oto ɓe yehi yaarugol Burama Yaga, ɓe yehi haa ɓe sele ko biyata e firiya no arde. Ɓe kat kattiwal maɓɓe, kamɓe annduno ko woni heɗaade ton. Kamɓe en. Iɓe naɓude jomba. Ko ɗon ngal helliiɓe. Taggi ɗon haa ɗaati nder. Kamɓe jomba iɓe ka nder otowal. Ko ɗum ɓee ɗo miijino. Na hewtugol hiwro jomba. Haray musiɓɓe julɓe. Hulen Allah subhanahu wa ta'ala, annditen ñande wo ñande ko en maayooɓe. Haray ko ɗum o ɗo wi'i, "Fa ya nafsi khafi llaha warji thawaba, fa hadimu ladhati lfata sawfa yaghrubu. Ilahana awlina minka rahma, fa inna Allaha lidhanbi yadhhabu. Fama lana illa anta khaliqa alwara, alayka ittikaluna wa anta lilkhalqi mahrabu. Wa salli ilahana ala Ahmadi almukhtar ma laha kawkabu." أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aray, eɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, newnanɗo en, yo en tawe e nde ɗo jonde heewnde barki. Haray eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, siɓɓe meɗen ɓen kadi yo Allahu on yowɓe ko ɓuri moƴƴude, waɗana ɓe ɗum ɗo ka mandakke maɓɓe moƴƴe. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Haray en yejjitaali ko siɓɓe meɗen maketeeɓe Ahmadu Abdullahi Kamsar. Woni ko laaɓana en reedu e oɗo muhadara qayyima heewɗo barki. Lantoro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en nanuɓe jaɓi ko yewta kon gollitiroyi. Ko waɗi e ɗe balɗe ɗo, ila khutubaaji, heɓi muhadaraaji, Allah mo yiyo ɗi jokkondir ɗo, tawi wona faandunde jokkondirde ɗe. Kono, bi ma'ana Allah faandani en fii yo en waajito. Tan tañinima faandani en moƴƴere, yo Allah waɗu en moƴƴanaaɓe. Haray ɗo, ɓe maakani en wota en weltindo. Mi waɗata mo taaliigi few, kono mi anndintina en tun. Ko honno wonirta neɗɗo on o weltindaaki, o yejjitaali fii laahara makko on? Alaa maandeeji no woodi. Ko yaa tan si programme. Si tawi programme ma on moƴƴaano, moƴƴina. Si tawi ɗa welsindino, wakkiloɗa. Sa heɓataano darɗe ɗiɗi jemma, geru heɓa. E jaka, ɓe wii en tan on no fanɗi. Anndi huunde hiɗa yi'a nde, kono si a anndintinaaka, a anndataa fii mayre. Ɓe maaki, masalan, sa wuuri duuɓi 50, a maayi, ko duuɓi jelu waalotoɗaa ka qaburu? E nder duuɓi 50ji ɗin fof, si a perdinaali ɗi, a golli, est-ce que ɗin no yonane ko waaloytoɗaa kon ka qaburu? Tawi yonata, sina hara ko Allahu on yurmin ma. E mo wuuraali noon duuɓi 50, hara ko 15 o heɓi, maa ko 10, maa ko 20, maa ko 30. Ɗum eɓɓanay mo ko waalotoo kon. Ɗum eɓɓanay mo ko darotoo kon duuɓi 1000 darngal, maa duuɓi 50000 darngal. Eɓɓanay mo ɗum. Est-ce que eɓɓanoyay mo duuɓi milliard ɗi alaa ka haaɗi ka Allah subhanahu wa ta'ala, si wonaa ko Allah yurmini mo? Eɓɓata. Haray ɗum holli en wonde wota en perdin tanji ɗin. Kala men si iwii ɗo, yo o yahu o miijitoyo. Ene ko hen ɗum mi jokki fewndo ɗo fii diina ka mi tagiraa kan fii mum. Lan mari darsu, annden seeɗata enen anndintina ɗum. Lan mari darsu fii diina, ɓa Allah rewirtaake majjere, ndaara. Si a alaa darsu wo, geru heɓa darsu ka juulirde, maa ɗum ka duɗe, maa ɗum yaha ka école ka diina janngetee hen, heɓa darsu fii diina maa kan. Ñallal, umoye, maa ɗum bimbi, maa ɗum ñalorma, maa ɗum si a iwtii golle, heɓa darsu. Wota en welsindo. Welsindaare ɓura wonande julɗo mo tawata alaa darsu o. Alaa maande haaju makko yanaa fii laahara. Aaninaamo kadi ko wona e yewteede. Ko waɗi sino aanin ma, a tefay ko honno daɗirta laahara, a ɗaɓɓay njooɓa. Ko wiyetee ɗo tazawwadu, fa inna khayra zadi taqwa. Ko honno hulirta Allah, annda Allah taw. Waawataa wonde. Haray noon, wonaa waɗugol taaliigi, lan daro wona ɗo, inchallahu taala. Yo Allahu on yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e mbarjaari. Tamhuha. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ɗum ɗo fof ko préparation fii yiya a daroye heɓa hisaba yasira. Hay si tawi a eɓɓirani noon, Allah kadi o wallete. Ɓay o yetike en mo faalaama ngesa laakara mban, nazidu lahu fi harfihi. Mo faalaama ngesa laakara mban, Subhanahu wa ta'ala, men ɓeydanay mo ngesa mban, min yaññana mo, min barkinana mo, min ɓantana mo, min ɓanta fii makko. Nazidu lahu fi harsihi. Jooni non, kono non, ko neɗɗo on kañum kadi o eɓɓay. So a eɓɓii, Allah walle. Ko ɗum so tawi ka Faatiha no ton, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." A waawataa waɗde gollal Allah semmbinaali ma e maggal. A waawataa waɗde hay fus, kono si a ari takkoɗon a wii, "Allah, mi maraa feere, mi maraa doole, si wonaa an semmbinam, wallaami," o wallete. Semmbinam walla. Ɓayra fii neɗɗo on fof, no ka "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Si o goongii ɗon tun, Allah wii, "Wa li abdi ma sa'ala." Kono ko ɗon non woni muraadu. Ko kanko tun rewata, ko kanko tun senndinorta, ko kanko tun wallinorta. Allah den wii, "Wa li abdi ma sa'ala." Ɓaawo "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," jiyaaɗo goonguɗo ɗon wo, subhanahu wa ta'ala no jaabi on tigi, "Wa li abdi ma sa'ala." Waɗani jiyaaɗo on kala ko o tori ɓaawo ɗo. A yetti Allah, a mantii mo, a mawninii mo, si hewtuɗaa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Jooni non, ɗiɗaɓun ɗun ka tawata neɗɗo annditata goɗɗo, ko hiina tatayara suhufu. Haray neɗɗo on no afiisana fii makko on ila ñande o hellifaa gollal ngal o adii waɗude, haa ka o rawnii ɗon, ɗun ɗon no afiisa. Enen en winnday ɗoo bouton gooto, écran wi njani yaltata o, piiji fof winnday ɗon ka. Allah subhanahu wa ta'ala wii ko ɗun neɗɗanke men wattii mo, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Alzamnahu kulla insani. E nder kullu a yaltintaa ton gooto ka. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. O ndaara ɗon affiche makko. Ɗun ɗon non hannde kadi wubbana hoore mun. No waɗanaa wonki, no waɗanaa ruuhu, no yeetaa ko honto yaata, ka ñaamo oo ɗoo, kaa ko ka nano oo ɗoo. Wanaa kanko pontata juuɗe. Ka patti woo ko ɗun ɗon. Malaa'ikaaji no habbii haa pattoo ka junngo makko ñaamo, ɓe nawra mo to ka aljanna. No habbii haa pattoo ka junngo makko nano, ɓe nawra mo ka yiite. No habbii haa maa ɗun ɓernde makko nden tufoo, juuɗe ɗen naadiree ɗon, o jaɓitira ka ɓaawo. Ko ɓen non ɓuri bonde hasboore. Yo Allah dalle. Ko ɗun ɗon waɗi wonde ɗeri ɗin tuma accita. No sutii e jooni mun, mi waawataa ma mbaɗɗude ɗon mi wi'a koto. Mi waawataa ma mbaɗɗude ɗon mi wi'a kaaw. Ɓayre ɗe wi'de kaaw noototo, kaaw no maasi ɓuri teddude ɗon fof. Maasi yeƴƴito. Karamoko en men, sayko en men, ko hay gooto mo maataaki nden ñande alaa. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Mo bee haaju mun on no woni ɗun. Mo bee ko tawi kon, on haaju ɗon no woni mo nden ñande. Naa fii wallugol o woni. Ɗun non, haray wonde ɗeri ɗin no accitee, haray goɗɗo la ya'rifu ahadun ahada. Wa hiina yuda'u sirat. Sirat, Nelaaɗo huldiniri mofte maɓɓe ɗen ko wi'etee kon sirat. Kala weltaare waɗunde gaanin siraate nde taƴay, nde taƴay pat. O yii si mayde tun haani goɗɗo tawo, hay innde makko nden sansete. Ka wonta innde fure. Fof heɓay ɗon tokora. Fof heɓay ɗon tokora. Wano oo ɗoo jibinaaɗo wi'raa penu, mayɗo o wi'ete fure. Laawol kisal ko laawol Hay ɗun ɗon. E ɓantal. Jooni non, ko wi'etee kon siraate Nelaaɗo tindini. Ɓe maaki no sewi no ɓuri leeɓol, no weli no ɓuri kaafa. Niwre nden hay mo tutti ɗo faggay. Ko imaanu ma on waw ma yonnanaade, toroɗaa Allah, Allah lollini. Sahaabaaɓe wi, ko hono kayfa non, ko honno yimɓe ɓen feƴƴiroyta ɗon? Nelaaɗo maaki woɓɓe ɓen feƴƴoyay ɗon hara no wayi wano ndiyam maƴirta. Felew hara ɓe hewtoy ton. Allah waɗay jeyaaɓe ɓe. Ɓay jeyaaɓe toroto moƴƴere. Jeyaaɓe toroto moƴƴere. Woɓɓe ɓen wo aray ɗon feƴƴira wa waɗɗiiɗo. Woɓɓe ɓen ara hino ruuga. Hino woodi ko elta kadi ko barminta yimɓe e hoore mum. Ko naati haray no yeƴaade kadi, wonde no telen nga, wonde no telen nga. No woɓɓe men suusata ñenketenji ka. Wi'ay ko ɗo tun mbirte, min mi wirtike. Hara kadi ko e niwre. On anndi ɗum ko honɗum firti? Ko mo Allah lumbini o lumba. Mo Allah lumbinaali o lumbata, yo Allah lumbinoy. Ko mo Allah lumbini o lumba. Ko ɗum firti. Wo si ɗum ɗon kadi wanninaama ɗo yo on tigi anndu lumbi ma lumbaali. Haray na fii annditugol goɗɗo woni ɗon. Ɗum ɗon fof ko Nelaaɗo wonnoo jannude sonno maɓɓe. Tawi o lanndike si tawii goɗɗo annditoyay goɗɗo ɗon, o ko ɓeyngu mum wonnoo. Hay maapuuji aduna ɗin ɗoo, si en eɓɓiiɗi tun, hara en eɓɓu tun maapu adunayankoojo, aaden e ɓeynguure mum fof, si ƴawii ɗo e laakun ko kanko tun waawi fubbaade. Neene makko no ton, baam makko no ton, ɓiɓɓe makko ɓe no ton, ɓeynguuli makko ɗin no ton, kanko tun waawi fubbaade ɓe fof. Ɓe ƴawa e laana, ɓe yaha haa ka tumbere, kun waylito. Ɗo ko maapu aduna ni, tan iniɗaa ko njelo danndataa ɗon. Sa fiɗɗii junngo ngon, ɓeyngu ma nannga. Sa fiɗɗii koyngal ngal, ɓiɗɗo on nannga. Ko ɗo accoton men. Si ɓe nanngidiima on fof, on fof tension. No waɗi ɗo cuuɗi goo, ko kañum tun moltoto yaaka juulirde juuloya ka. Ɗum seeɗa ɗo ɓiɓɓe ɓen yaara ka baalo. An yaara ka juulirde. No hulɓinii de. Ɓayra, so tawii on tigi annditii daroyto darngal, a heɓɓay ɓeynguure maa nde. Ɓay ko Allah tigi, subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ko onon yo gomɗinɓe, dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nden ngee yiite. Jooni non, ko mbuuɗi tun ittataa. Ko yaa rewnuɓe laawol Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Jannaaɓe fii Nelaaɗo, jannaaɓe fii diina kan, jannaaɓe Alqur'aan, hulɓiniraaɓe Allah, hara naa hoore maa hulɓinirɗaaɓe, naa ɗum ñande tawi alaa ɗo woo ɓe bonnay. Ko yaa hulɓinirɓe Allah. Hulɓiniraaɓe Allah ka deftere makko kadi, "Wa dhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'idi. Wa dhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'idi." Allah wo mo kambani tagoore nden ka Alqur'aan. Jooni non surraaɓe ɓen fof, Allah yeetike en nooneeji tati. Fa amma in kana min al muqarrabin, fa rawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Kala surroyaaɗo, tawi o gollii ɗo haa ɓay sahaabaaɓe ɓe golluno haa ɓe jeyaa e muqarrabin. En anndi ɗee ɗoo wakkilike ka. Allah wi ko sullatun min al awwalin wa qalilun min al akhirin. E telen ka muqarrabina ɗon, wo ko sullatun min al awwalin. Bii Allah fuɗɗi jippinde deftere nela annabaaɓe ɓen, haa hewti annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓen ɗon ko sulla. Anndi ko jamaaji buy. Wa qalilun min al akhirin. Sahaabaaɓe wulluno ɓay o aaya jippike. Wonaa fii maɓɓe, kono mofte on no yaaji. Si tawii ɗo woni qalilun min al akhirin, wa qalilun min al akhirin, haray en hulay ka. Kono ɓay aroyi to ka ashabul yamin, Allah subhanahu wa ta'ala weltini mofte ɗen, sullatun min al awwalin wa sullatun min al akhirin. Alhamdulillah, wa lahul hamdu wal minna. Sullatun min al awwalin wa sullatun min al akhirin. Jamaa buy, dente dente, ka attiiɓe e dente dente ka mofte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Falahul hamdu wal minna. Jooni non si tawi ko muqarrabin, subhanahu wa ta'ala wi, ka naɓuɗon mo ɗon, fa rawhun wa rayhanun. Haray himo ɗon e fewtere. Himo ɗon e uurengol moƴƴol. Himo ɗon fewtineede aljanna. Wa jannatu na'im. Allahumma ij'alna min haula. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Si tawi on tun jeyaama jaɓitirooɓe kaydiiji mum ka ñaamo, o jeyaama yimɓe ñaamo, oo ɗoo ko salminteeɗo wi'ee a hisi. Wa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min al mukaddibin ad dallin, fa nuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim. O wi, inna hadha la huwa haqqul yaqin. Ko mi yeeti on ɗoo ko, koko yanana, koko fellita. Annde Qur'aana addi ilmal yaqin, addi haqqul yaqin, addi aynal yaqin. Wano Ibnu Taymiya imo senndindiri ɗiɗo. Ko honɗum woni haqqul yaqin? Ko honɗum woni ilmal yaqin? Ko honɗum woni aynal yaqin? Mo senndindiri. Yo fewndo non ka siraate o wallinaa ɗon, ɗo yo neɗɗo anndu si lumbi maa si lumbaali, ɗon la ya'rifu ahadun ahada. Ko ɗum waɗi haray jiyaaɗo, si a yahii ka suudu, ɗaɓɓu gatun ma, weƴƴita, an tun miijitoɗaa. Sahaabaaɓe no marnoo ɗum. Awa, ɓe miijitataako ɗon dey fii problèmeji maɓɓe aduna. Ko honno alhaali maɓɓe wa'ata ɓaawo ko liste ɗiɗi woni ton? On tigi anndaa fewndo ɗoo nii, nii ka woni ɗon, innde makko ko honto winndaa. O anndaa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en, o yurmina en, o faaboo en, o winnda en ka moƴƴuɓe. Ɓee ɗoo fof ko ɗum tori. Yuusuf ko torinoo, "Allahumma wa alhiqni bi salihin, wa alhiqni bi salihin." Min torike ma, winndir men ka moƴƴuɓe ɓe wontiri ton. So on tun winndiraama ton, haray Allah subhanahu wa ta'ala yurminiima. Ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Faman zuhziha anin naari wa udkhila al-jannata faqad faaza." "Faman zuhziha anin naari wa udkhila al-janna faqad faaza." Yewtoowo goo non e annduɓe o wi, "Inna lil ma'asi, inna lil ma'asi." Al ma'asi ko wiyetee ko yeddugol Allah ngol. Hino jogii ko wiyetee kon ɓoman, ko pooɗata, ko bippitata, tawa joomum so'a, naɓa mo ton. Geddi ɗin. Woɗi pooɗay ɗi naɓa, no mari ema. Ko ganndo gooto, mi nani no fira o aaya. Wonde kala mo pooɗaali hoore mum, bippiti hoore mum, jattiti hoore mum, geddi ɗum, o jattitoytaake ɗo. Yo Allah dandu en. Hay ɗo ko faman zuhziha anin naar. O pooɗa, o danda, o wippita, o sorta, fii wata o yahu ton. Kange kadi nge jogii jazabiya. Wo non ma'asi on kadi no jogii jazabiya. Si a yi'ii wowtuɓe geddi ɓen, ɗum no pooɗirta ɓe naɓa, a taway no jogii jazabiya, ko pooɗata naɓa. Hara on tigi jeytaa hoore mum, maa yaha ton. Kono non wo si a darike darnde njannde, an kadi a pooɗii hoore maa, a jattinii hoore maa geddi ɗin, a artii ka Allah, si hewtii ɗo, ko ɓen ɗon wonata pooɗoyteeɓe, ittee ton, dandee ton, sortee ton, naadee aljanna. Faman zuhziha anin naari. Tawa nge naaɓi hunnduko ngon, nge pooɗii, fow sudike ton. Ɓen ɗon pooɗaa, yiltitaa, nawraa ka aljanna. Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljanna faqad faaza. On anndi, zahzah haray ko pooɗugol. Wo non geddi ɗin no jogii jazabiyaat. Si wonii ɗo samedi, ɗi pooɗay ka, ɗi pooɗay buy ɗi ukkoya ton. Si Si tawii noon jaɓuɗo jottinde hoore mum seytaane ɗo fof, arti ka Allah, arti ka juulirde, arti hannde kadi tabitini wondi e moƴƴuɓe ɓen, haray no jortaa ka Allah subhanahu wa taala waɗanoya ɓe ɗum. Faman zuhziha anin naar wa udkhilal janna faqad faz. Haray ghayatul muslim, julɗo on ɓuri jogaade ɓernde moƴƴere, ɓernde yaajunde. Ko ɗum waɗi si Allah ƴettu fii julɗo on. Kanko mo faalaa heɓude moƴƴere aduna nden, himo faalaa heɓude moƴƴere laakara nden. Allah addani mo ɗatal ngal, holli mo, feññinani. Wi'i mo, si a rewii ɗo, a daɗay. Si a rewii ɗo, a daɗay. Julɗo on wakkili woni ɗon. Yewtowo ko yewti, o wi'i, wiyetee lan. Si tawi fello no ɗo mettungo mettude, heege no ton, ƴawgol uno no ton, piiji ɗin fuu no ton. Kono kala wakkiliiɗo haa ƴellitoyi ɗon, o heɓay ngurndan ɗan taƴataa haa ñande. E laawol no ɗo no gudorana, masinji fuu no woodi. Kono ɗowɗoole no woodi, ka hewtuɗaa fof, hôtel no woodi, a ñaamay ko faalaɗaa, a yaray ko faalaɗaa. Kono ka sakkiteede ton no ton, mbukkaaru ka on tigi ukkoytoo, o ƴawataa haa ñande. O wi'i, si a hollaama ɗin ɗon laawi, ko honngol wakkilotoɗaa? Ka ƴawa unoo ɗo wakkilotoɗaa. Parce que ɗon ñande ƴellitoyɗaa o, haray a wi'ay, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Ka. Jooni non, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Huffatil janna bil makarihi." Aljanna on no hurgiraa piiji ɗi wonkii faalaaka. Wonkii ko faalaa, si a hewtoy jooni ka danki maa, ko yaa fittu haa laaɓa. Won ka suddaare nden haa moƴƴa, awloɗaa haa moƴƴa, suddoɗaa ara fini wo subaka. Ko ɗum wonkii ki faalaa ka. Wano fewndo ɗo ni Fuuta, ndiyan ɗan hay waɗugol ɗan ka binde hunduko, a sikkay waɗa ɗum e nder frigidaire haa neeɓi. Ya yaltu salligoɗaa ɗan ɗon, maa lootoɗaa ɗan ɗon, fokkitaa ka juulirde e ngol ɗon jaangol, yahaa ton, wonkii ki faalaaka ɗum, ko ki faalaa ko ya ndaaru kala ka jolku woni addude henndu ɓuuɓundu ñoƴƴitaa telen ɗon suddoɗaa, wulnaa mbanndi. Ka. Kono si a wakkilike ɗum ɗa, a wakkilike kon ko añaa ɗon, ko wonkii ki faalaa, si weetii bimbi tawaa taabal ngal, e bireede e beer addanama piiji ɗin fof ɓannaama. Hewtaa ɗon moƴƴinaa haa moƴƴa. Ko ɗum wonkii ki faalaa. Kono si weetii bimbi a wi'i ana al yawma saa'im. Miɗo hoori. Wona ɗon haa kiikiiɗe. Hiɗa rewde Allah ko an tun e Allah anndi. Ka. Donc, haray ko ɗum ɗon woni on tigi eto haa elta wonkii mun kin fii yawmal qiyaama. Fii on tigi weltoro yawmal qiyaama. Moƴƴo e hoore mum, moƴƴo e ɓeynguure mum nden, moƴƴo e yimɓe ɓen kadi. Waɗi ko ɗum ɗon, ngon senngo ɗon danndanay ma moƴƴum kala ko heɓuɗaa. Ko ɗum si Rasuulu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ko watta moƴƴere wo si tawi yimɓe ɓen hisaali ma kadi ɓe jatta e fof, hara nafataa ma nafataa ɓe. Dewal goɗɗo naadoytaa goɗɗo aljanna. Hay si la ñawli ma honɗum de. Ko woni tun, mi feƴƴidoytaa e mum. Kono wonde maɗa yondinari ɗum ɗon, haray dey, si tawi an hiɗa tinninoo fof no timman ma, a heɓi kadi ko mo ñawlinoɗaa wattanii ma ɗon, a ɓeydike martaba. Kono si a yondinori ɗum ɗon tun, nafoyta. Nafata, Allah tooñata. Kono men ngel nguleendi ko mi tampin maa kon, ɗum ŋappitay moƴƴi an ndi. Ko ɗum waɗi haray on ti reenay junngo, reenay ɗemngal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.